Fatabarikallah musidal min julbe ha hande ko min Jali Moussa Bambado arti mon yewtide gorko pullo norditeedo Mouhamadou Kande pullo jom Afrika biiden pullo jom Fuladu jeedo do wiete Giro Yero Samba on ko dono Bokar Kande rahmatullahi Allah arsikimo debbo tokora nene makko on woni Ramatu ci weli mabiya rahmatullahi kanyu Mouhamadou Kande o wadi gollatiide hakkunde mun e Bala Moussa on woni Moussa Bambado e Hammadou Kande immi leydi Espagne arsude nder galle ba makko don woni Giro Yero Samba demin gimmi e nokkuji amen salminayde gorko pullo on woni Mouhamadou Kande e nder Giro Yero Samba pullo o wadi fi ande way mi Moussa Bambado bismillah ma ngari e nyale ko jidda limbo ko badda fof way mi rokkima ngari o safi ujunaje dido yi ko boggol ngari ma way mi Moussa Bambado mbimi nam way mi yontere hande nyalgu hande dum bido ara galle ma yontere de timmi o hubbi otoji makko ombo wondi don e babirawo makko noddir seedo Abdullahi de o immi e Giro Yero Samba o jogi hendu e otoji makko hakkunde Giro Yero Samba e Kolda lawol ngol fof wadi sollal gorko pullo e ara hodade Bambado mun ndesan de o naati galle de min badi salam o yimi Moussa Bambado mbimi nam o yimi mi rokkima ngari o safi ujunnaje nogas e nayi o yimi mbiɗo yiɗi banda tawa ko ñañeji ma nde o immi ɗon o rutti leydi Espagne o yimi Moussa Bambado mbimi nan o yimi sodnama matériel ji ndesan o waɗi golle tiɗɗe o soodi matériel ji ɗi gandiranta Allahu akbar si mbawɗo waɗi tan timmat e nder Fuladu e Hammadou Kande Ali Barka kala nde nanda Ali Barka a hawri e barkindo gorko pullo o caabije tati Allah rokki ko de wonta den caabije Allah rokki dum caabije galle e caabije otoji e caabije abbas kanyum bi ami pullo nafodo andi si pullo nefata wawa naf nyawdudo moneji jibinande e nder Giro Yero Samba arsike o nabi dum e nder leyde Touba ko be wode be biiden leydi Espagne nyawdudo moneji daranido leño mum daranido kala biddo juldo on woni Mouhamadou Kande kanyum bi ami pullo bo watta ko wattaake e nder galle baba e dono Bokar Kande o e rahmatullahi a nyawdi mone Ali Barka e kubeje de Ali Barka e galleji di Ali Barka e otoji di Ali Barka e motoji di pullo ko halta ko wattaake e nder galle baba makko andi dum min biata si pullo nefata wawa naf kanyum bi ami pullo nefodo nafodo on woni Mouhamadou Kande o yimi Moussa Bambado mbimi nan o yi si yehi ha mi joli e otoji am mi tegi bandaji ma hunde fof ko tagaga aduna ta kooli Allah e nelaɗo mun wallahi ala ko kulmi selli bismillah boɗo wondi ɗo on woni Demba Bambado kan jaggani e daade kolli e nenam Habibatu Seydi dono Sana Seydi omo wondi e mawna makko on woni Aliou Sana Seydi fa tabarikallah mbiɗo jaggi e daade ñañeji am mboɗo jaggi e daade guitaruji assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini jabaroɓe Giro Yero Samba fof ha e Giro Yero Bokar